Lionel Messi e Lamine Yamal e ngalɗo ñallal kono mbiɗa yakori Lionel Messi o waɗa match mawɗo sibuko o woni match makko sakkitiɗo équipe ko Mamadou Adama Badiane yenka kertoɗo fugu koyngel nanɗon ɗo e fandu haalarama Diallo joni Aissatou Lima arɗo yewtana mon ko ɓuuri yajde e ngal ɗo dawal timmal fugu koyngel windere. Coftal ɓallimen Aissatou Lima tedduɓe on calminama e kuuɓal weltanama kanko Olel Tall on bismama e yewtere mon coftal ɓallimen alet hannde en jokkata hannde haalde kabaru kawgel manguel adunaru fof ko koyngel hannde noon ngel kawgel timmata caggal ko ɓuuri lewru hannde ko kawdire 400 walla mataw kawdire 300 mbaɗi kawdirat hakkunde Espagne Argentine ko kamɓe pijata timmode nde hannde wonata koye yamɗe 19 weeyo adunayankore holngal desewal walla holtongal desewal waloyta hannde ma en jewti ɗum ma en kaal kadi haala kawdiral hanki hakkunde France Angleterre loggi 10 e kawdiral gotal holno jiiruɗon ɗum e tedduɓe hol yiyande mon kadi e kawdire ɗiɗaɓal timmal hakkunde Espagne France hakkunde Argentine e Angleterre tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men on mbiyama ɗum noon bisimilla. Foletiro fugu koyngel aduniyanko hitande 2026 koye RFI fulfulde. Eyo joni haɗen fuɗɗade ko weltanade heɗɓe karallagal ngal Moussa Thiam kañum e Cheikh Ahmadou Bamba Diop on beltanama min calmini kadi yaadiɓe ɓen yewtere nde kala e saaha ko weltare jaɓɓade yaadude Arouna Deme Dieynaba Sow e Yoro Mangara on calminama on beltanama on mbiyama bisimilla moɗon onanne. A salmitama Aissatou en calmini kadi ceerno Arouna en jewnino mon feewi enen namdomo ko adduren kamɓen Omar en kam ɓe jeehi tan ɓe garti ɓe gaddani haydara en calmini yara e dendagal heɗotoɓe daroɓe men kala. En calminma Aissatou en calmini kala hettiɓe en eɗen calmini en juuro yero Dieynaba Argentine najo mataw so dañi coupe ma o welto hande de o ɓornimo wutte makko ko supportrice Messi Yoro a salminama on calminama on juurama onon fof an kam a suuɗani hay goto ko Mbappé gonannoɗa France gonannoɗa wona min ko France gonannomi ɓaade ɓeeɗa kono labbama ñamoɓe sandwich to ɓe jooɗima tan mi jaha France min kam tampani hen yo hanki kawdiral belgal hakkunde France Angleterre jinganoɓe France noon ɓerɗe mumen belano e dawol gadanal ngal Hawa Diallo holko mbiɗa keɗoɗen garten wonko woni nder 4-0 équipe de France hakkunde men e Angleterre non Hawa Diallo Sow ngue premier bio cigano match de puɗɗayre o grand France kay bon premier mi-temps fiyede katdani on dilla ɗo dalani teɗe gandi Eric Kane fettani son awoy to Oumar ko joni noon France philosophie allez boulot allez Mbappé woni meilleur buteur pour l'instant. yo Hawa Diallo weltanama eyo koreji men o wi Eric Kane o yettere ko Kane on ko koreji Sénégal naaɓe fulɓe Kanel naaɓe yo wala dimat o fettani dawol gadanal ngal hay sino o fetti e dawol ɗimmal ngal mbiɗa sikki wonɓe limi ɗon Bellingham kamɓe fof ɓe gari e dawol ɗimmal ngal mataw ko ɗum wayli ɗum jaɓɓal wonande Angleterre so wonano ɗum tan e dawol ɗimmal ngal en jii France ummitinoma no moƴƴi kono e dawol gadanal ngal kam ko hunde hawnide France logga 4 ɓolum yimɓe fof kawa ɗum onon holno jangguirɗon holno taskorɗon ngal potital hakkunde France Angleterre France mijetenoɗo yahata timmode kañum suutata desewal kawguel kan heɓani hay darde tataɓel ɗum ene hawni Aissatou gonga ni France ne dari kono kadi France ƴettude bituji wona hunde bettude no fewi saabu eɗen gandi France darde mum ɓuuri tidde ko hakkude milieu woni hakkude o fayi attaque eɗen yimɓe foof ne ganduno défense mabɓe ene ngakkuno tidde seeɗa wadde so ballon ne ɓenna tan ne diwta hakkude tan ne wawi nadde ɗum ɗon woni caɗele kadi en jii omo ganduɗa sukaɓe Angleterre hay so woni Bellingham en aniki en puɗɗaki kono ko woni Bukayo Saka holliri darde tidde no fewi wadde France attaque défense mo jogui o so joguima
sukaɓe wawɓe dogde walla dartiɓe waɓe no muɗum ni tan en wawi dañde hen caɗele mi sikki ko ɗum hanki woni ko heeɓi ko français Didier Deschamps. Yoro ani Aruna onon mata oɗon tawti Dieynaba e yiyande muɗum ko caɗele défense o wonno caɗele France milieu mbiɗa walla défense e yo défense Yoro Aruna yo Aruna ngado eyo bismillah ma min mbaɗa jaggi tan France heeɓi ɓe hanki ho Deschamps change équipe mum ha heewi o surtout défense o ɗum ne jeeya hen en jewtidino hen mbiɗono ko kawdiral tataɓal darde tataɓal ko heewi hen nanneteɓe ɓe ko ɓe ganduɗa pettano ɗum mbo waɗi défense o wonanni Konaté ene way noon ɓe ganduɗa mataw parano no feewi wayno tan ɓe hoɓe piggal ɓe piyano hakkude mabɓe Espagne ɓe pinano taw o wiyete coup kawo ko ɗum hemnoɓe deuxiéme mi-temps noon mataw ne jeehi mi-temps Deschamps mataw won o haali won ho wiiɓe to ne mi-temps he nde ɓe garti nde yimɓe jiiha Farayse Koto te haadi o fatani ha wottoya nde poftere ari nde tan o yaltini nayo o change équipe makko ɗum artirimo e pettugol ngol hollirtan tan ni wonde ko wona fettoɓe ɓe jiiɗi woni finalement fijirde ɓe batti ɗum kamɓe ɗiɗo foof ɓe batti ɗum fijirde ɓe gone wiide hankkadi on va se faire plaisir no wirete tuuban hoore ni welama e ar de welama ari nde noon France depuis artude seeɗa kono tawi hankkadi ha wiite lelti ɓe lelti umonade koye mabɓe Yoro France nandi koye mo wela ko no fijirde nde ni e dawal gadanal ngal hay sinno ɓe ɗumɗini ɓe gummitima e dawal ɗiɗaɓal ngal ɗum an ko ɓe ɓennani ko ɓe tawaka kawdiral cakkitingal timmode waɗi ɗum amma an yandema ha tengti noon Deschamps kanko hanki wonno kawdiral makko cakkitingal e jonde eltogol diɗɗal France ɗum no wayata omo eɓe kanno mataw hokkudemo fartangue hebde kaw e ngal aɗa andi ko hawri hen e match hanki koko heewi goo Deschamps wonno match makko cakkitiɗo sa yimo haalde cerki wimo fato an kama gayni oto tampinam gonga ɓe ganduɗa pettano e coupe du monde o sa naniɓe so tawino ko Deschamps wonta ɗo ha ɗo e duuɓi 3-4 garoji ma wat po yima o anda match garowo oɗo ma waɗe mais sa Deschamps aɗa andi ko jahowo a warata hoorema mbiyata ko jahowo ko Zidane arata nden ko arata ko aɗa wawi jogade changement ɗum woni goo ɗiɗi Koundé haali ɗum wi match uji ɗiɗo ɓe poti ɗum ittude ɓaade so tawi a jooɗima demi final hakkude ma e Allah ne andi ɓernde ma ala e match ɗiɗo ɓaade jiɗoɗa ko yaade final a jooɗima a yiiɗa fettude ɗum woni gonga ɓe jiiɗa no fettude kamɓe équipe aji wi fof hayso France nanino 8 buts aɓe mbawi wuppude ɓeeɗa nanno 22 ɓaade ɓe jiiɗa ɗum woni gonga sa ari a ƴetti Bellingham a fawi e ban a fawi Kane ban ɓe woni aɗa fetta tan kono ɓernde ma ala hen ɗum woni gonga match uji ɗiɗo mi anda ko tawi Donald Trump o oñi jungo FIFA wiɓe yoɓe gartir mais koko ittano eyo koko ittano a haali haalade Deschamps hanki caggal kawdiral ngal o suuti kongi mataw en keɗotomo garten e plateau C'est une défaite, mais quand on est mené 4-0... ko gongo min poolama dawal gadanal ngal ina boni no feewi hayso tawi e dawal ɗimmal ngal min iccilimo ɓurannomen kay ko jofnirde jonde tataɓere nde saabu guila folotirgo fuɗɗi ko yidde mawde min kolli ha yetti kawral amen e Espagne ngal min poola wona foof boni e komin mbaɗi ko yakare moƴƴe ne joga e oɗo équipe e ko ariyata ko min noon ko weltare mawde wonannomi yaadude mabɓe e ɗiɗo duuɓi kala. Ça a été vraiment une très très belle aventure avec eux. eyo nimse o holliri ɗum e fuɗɗode nde wonde omo yiɗno hebde mataw sakkitorde walla timminirde e kaw hay sinno heɓaka kam o weltanima diɗɗal ngal kay yoga e fettoɓe ene wayno duttimo teddugal baaɗo hono Mbappé ko nandi hen sen garti ha e Mbappé e ngal kawdiral hakkude France Angleterre o loggi ɗiɗi ɗum noon hokkimo fartangue loggude mataw loggi sappo e ngal kawdiral e oɗo saaha ko kanko woni gadiɗo walla gardiɗo e banggue ɓurɓe hewɓe ko loggi e ngel kawguel so tawi kay Messi loggani ɗiɗi walla tati hadde weɓani mari oɗon ɗamini kanko heddoro ɗum ɗo ɗum mataw o heddoro desewal ɓurɗo hewde ko loggi e ngal woto sikki no wawi wonde aɗa andi arditima Messi sabu kanko coupe du monde tati wonnani nogasi ɗiɗi bituji Messi yarata hoye nogasi goho
kono e nde tan pettugol ngol kawral aduna ngal ɗo o dañi hen bituji sappo logiloɓi sappo Messi ne yaata e jeetati nanude bituji ɗiɗi e match tataɓel ɓuri webde nanude bituji ɗiɗi final hay sinno en ciftora coupe du monde 2022 o nanino tati kanko Mbappé mi wiita Messi wananude hande titi walla tati kono weɓirta noon Argentine hay sono hawanno Espagne hande hay so Messi na nanna heddiɓe ɓuuri fewnitare wade nanude saabu sa yi Messi na dari ham woto si kañum pourtant o ɓuuri hakkille heddiɓe Espagne noon jogui défense mo ganduɗa so ɗon ciftoro guila futti ha joni woto sikki lawol gotol ɓe logga woni hakkude mabɓe e Belgique eyyi ɗum noon won hollirta e darde mabɓe caggal darde équipe mabɓe ne dari par ce que équipe baddu collective France nde ɓe kawri mum nde woni moɓe kawri pour to musde fettugal caggal nade ɓe puddoto kamɓe Cap Vert Argentine ne no wawi wiyede pette waɗi ɗe foof kilo futti ha joni lawol rewingol nana way tan wiye lawol kewrol kebbe ɗe ganduɗa aɗana ara e timmode te ma en gar hen ɓuuri yajnude mbeɗa andi aɗa heppi haalde haala kawdiral cakkitigal ngal ko ɗum addi en ɗo hande Dieynaba kañum kam holliri ɗo heedi guila e hakkude jawruɗo banggue seeɗa tan ma en gar hen aɗani haɗa en arde e timmode nde en daroto kanko Deschamps won ko haali woni haala kawdiral ɗiɗaɓal timmal mataw en duttor hen seeɗa hakkude France Espagne hakkunde Argentine et Angleterre gadortoɗen ko haala France Espagne tonni ɗaminare nde jinganoɓe France joguino foof ɓe taƴorama goddol saabu France hande soynono ko yettade timmode hay sino heɓani suutani desewal ngal timmode yettoto ɗum noon betti hewɓe Yoro Mangara an gadorto betti hewɓe ɓaade yimɓe fof cikkuno France équipe mo jogui o kala mo nangi fiyet min winoɓe ɗo koɓe nima yima warma jiya nima warma onon ɓe potti Espagne yeroyi waɗi ɓe kala woɓi ɓe laabi ɗiɗi ɓe gatti ɗum noon hollirta ko football aɗa wawi wawde jerweɗa ɗum woni gonga ɓe min match oɗon mi anditani équipe France hayno ɓe tirata tan ko wiyete tir cadré ko lawol gotol ɓe puɗɗi ɗum ko 85 minutes no joyi minute aji 65 oɗon match min mi anditani France kono noon ko hollirta ko e football wona joguiɓe ille gañoto yiyama Paris Saint-Germain no Messi yeehi Neymar e Mbappé ko nen ɓe gañi Ligue des Champions Espagne ala ille mawɗe comme no France Olise Dembélé Mbappé ɓe ngala ɗiɗon kono soɓe joguima ballon ma andu ko équipe tiɗɗo ganduɗo ko watta ko nanguiɓe yeroyɓe wawiɓe fiiɓe voilà karo ni mi nani ɓe mbaɗi hen kosam belɗam Dieynaba an holno taskoriɗa kawngu Espagne heeɓi e dow France saabu France hande yimɓe fof miijino ko yettima timmode yewani gonga ni bettere waɗi kono Espagne kañum ne wona kippu mo ganduɗa ko mayde mo ganduɗa nde sirlu mabɓe ɓuuri wonde sirlu mabɓe ko défense mabɓe saabu Espagne ne saɗi nanna ɗum bi hayso woni France kañum kam ko Espagne waɗi ɗum dominé kono Espagne pour nannama bi ne saɗi kadi en jii Espagne to rewɗo Espagne kañum itti Belgique kañum itti Portugal wadde min mbiyami ni ko lawol makko ɓuuri musde e lawol ko wayno Argentine walla France saabu ɓen noon ko ma demi final nde puɗɗi hawrude kippuji dariɗi wadde Espagne oɗo saaha ni henna ko défense muɗum kamɓe noon ɓe nannata biwuji kewɗi kono maɓe daro maɓe tampini ha to gasirde walla ha no ɓe mbawi wadde foof ɓe nannuma soko loggol gotol woni no mbadde Portugal nde ɓe gari hakkude maɓɓe France ko ndeni ɓeydi hollirde koye maɓɓe ko yaro wiyata ko tan football wona inde mawɗo wona aɗa jogui Mbappé en Olise en ko nandi hen football ko collectif darde ganduɗa waɗi fayida te Espagne ne jogui ɗum fottugol ngol ganduɗa ko woni kala ne ko ɗum wonno secret PSG en kaalino ɗum ne PSG heɓata desawal ngal fukku koyngel wona ille ɗe ko collectif o ko ɗum woni eyo ɗum woni sirlu équipe Espagne ɓe kulɓinani hay gotol mbeɗa sikki France saabu ɓe loggiɓe ko ɗiɗi walla no wiyateno ɓe dillinani walla France dillinani hay gotol yiyani hay gotol e ngal potital sabu ɓe logga ko ɗiɗi e ɓolum ɓe jettoyaki ni hay prolongation ko gila e
e daawi ɗiɗi ala ɓe garta wiite no match ɓe garba taw ɓe jejjiti football maɓɓe nder vestiaire ɓe gaddorani kamɓe ñande hen ɓe gaddorani koɓe ekkoro ɗo nana wayna tan nanato e bidon udda nder ni anda ha kewi Espagne tamponi ɓe tan to fotte Espagne addi tan hoɓe paɗano kamɓe ɓe ponno yahorde holla lawol ɓene kollirani lawol so wona Mbappé semori hen seeɗa heddiɓe ham jiita hani majju complètement ɗum noon so tawi are pettugol pangol ni yaari noon te Espagne yaawi nanudeɓe ɗum mboɗi sikki ɓuri tampindeɓe ɓe miijono hina yawro noon so Espagne noon ardimama match baɗo ni mi sikani samaro saha noon Espagne ho yawi futti yawade farayse duuɓi battiniddi kala ɗo ɓe kawri tan ko Espagne lo fiya hawara fiyat ɓe hade pettugol ngol futtade yamal winoɓe noon yoɓe ciftorne euro jawtuɗo kañumen piinoɓe Ligue des Nations hade kañumen piinoɓe ɗum noon so tawi hene to yeehi ha wowima hankadi yawimama bangel jiggor wonti tan Sénégal Égypte walla Sénégal Maroc kawra hawruma tan joppitan ɗi gasta ko piggal hakkunde Angleterre Argentine ene wayno ko hono noon Argentine loggi Angleterre ko ɗiɗi e gotel Argentine walla mbiyen Angleterre kañum adi loggude kono koye sakkitorde nde Argentine hawi ha laaɓi ene wayno tan koko elto oɗon mi yejjiti inde makko ko wino Rudi Garcia yoga e ɗiɗɗe ɗe kañum en mbawa ko noon waɗade hojoma joyi battinide gestion de match ene wayno ko ɗum heɓti Angleterre jane mum hakkude muɗum e Argentine kamɓe kawno ha e sakkitorde gotel e ɓolum nden Argentine arti itti loggol ngol ha watti ɗiɗi e gotel mi sikku ko yero et ses équipes là ɗum mi yi Arouna ene malla yimɓe e dingiral WhatsApp gotal yoɗo an holno jiiruɗa mate a nannata Angleterre et ses équipes là ko Angleterre dardi walla non min mi sikku elto maɓe ko paljuɗo ko juumɗo ɓaade sa Thomas Tuchel aɗa andi sa nanni goto a yaltini fettoɓe ma fof a nanni défenseur uji tan a nanni Dan Burn en ɗum woni a yit uddude bafal ngal pour ata nanne sa wuppidi balo Argentine yimɓeɓe ɓe cikku Argentine ko ganje tan ɓe mbawi ŋadde e sippirede ala ɓe mbawi ɓe jogui fettoɓe bal Leandro Paredes McAllister Enzo Fernandez ko ɓe wawɓe bal Missien ko ɓe wawɓe bal kamɓe ɓe mbaw fiide paɗe ɓe mbaw muccude ɓe ŋatete kono so tawi a wuppidiɓe balo kadi aɓe mbawi bal donc so tawi an a nanni goto a ruttima caggal a huuli a wuppidiɓe balo aɓe jogii fettoɓe ɓe ngannduɗaa ko fettoɓe mawɓe Messi ko fettowo mawɗo après sa cettuɓe loocol a wii fi amen kamɓe ɓe ngala yurmede ɓe piyete tan ha naata nder suudu ma ɗum woni gonga kadi Argentine ɓuri Angleterre ɓuri warde ɗum fof ko gueɗe ɗiɗi kañum ko adde Argentine ko haare wiide ne galnodira te Argentine ko ɗum woni force fort muɗum kañum eɗen fof eɗen nganndi latinoji ɗi kañum no pettir ko ɗum ɓuri darade sa adde mabɓe ɗum soɓe joftima men a tampat kadi no Yoro wini Argentine so joguima balde fetta tan nanneta Argentine sa yiiɗi haddemo gañademo tan fo jagga balo kaɗamo ɗum kalɗo jogui Messi ne yiye sukaɓe ne jiiya ɓe nannata hawnaki Espagne hande ma heeɗo de Tuchel wonti paccaw en garat e kawdira cakkitingal ngal ko hakkunde Espagne Argentine ene wayno ko kawdiral hakkunde bandiraɓe ko kamɓe jeyda leñol mabɓe tedduɓe gaddi jiyanɗe mumen holli hen keɓowde sewal ngal keɗoɗen ɓe garten yimɓe fof ne ɗamini noon Mbappé ma marque bituji Messi kanum vise ko trophée kanum visani wonde meilleur buteur Messi omo mayana hebde meilleur buteur Mbappé ko tala mum hokki ɗum bituji muɗum ko Hawa Diallo so wirano wi Messi waɗo suhuji kono noon asinde ko suhuji
hebdemo deebi dow Espagne weɓatade Espagne jogade défense te guila coupe du monde fuɗɗi Belgique tan heeɓi loggol e dow Espagne. Espagne e Argentine o Sambali Badaro e Sambali betake on fottude bo ko yanetake ko kippuji ɗiɗi ɓurɗi wakkilade den ibi compétition on fuɗɗi son taskike wano Espagne ɓe waɗi match nil goto fuɗɗode kañum manaka natugol compétition on contre maɓɓe Cap Vert kon ɗon match ɓe waɗi nil heddi ɗin jeego ɓe gañinode Argentine kan matchji ɗin jeɗɗi noon ɓe gañike ɗiɗi fappo match ɗe gandi ɓeɗo ɗiɗo ɓe haray ko ɓayti coupe on sendetake ko goto woni ko yadata e makko si wona ɗum hay o senda kamɓe ɗo ɗiɗo haray goto innata goɗɗo maɓɓe no toña ko waɗi ɓe holli wakkilare ɓuuri kippuji yaadi ɗin fo ɗin gandi kam hakkude Argentine e Espagne e goto wa goɗɗo par ce que ɓe mbaɗi peut être sappo e Espagne heeɓi polgu laabi jeegom Argentine heeɓi polgu laabi jeegom ɓe mbaɗi 2 match nul e donc hakkude maɓɓe kam ko pulaar wiyata tengo rengo kamɓe jiɗɗi tengo rengo o biyel goto ɓe nden caggal Messi en henna e goɗɗo fof caggal muɗum ko Messi woni noon meilleur joueur du monde. Messi hannde hay so wonti jinne o wawa marque 3 buts walla 2 buts o wawa e hawaji Allah sof amin e duwawma belɗo nande o amin iyo weltanama kamɓe heeɗiɓe yewtere coftal ɓalli men heeɗiɓe RFI fulfulde Argentine Espagne ko ɗo e seeɗa mataw waktuji ɗiɗi tan walla gotel ni heddi waktu goto heddi ngal kawodiral fuɗɗa Espagne meilleur défense Argentine meilleur attaque ɓe ɓuuri dartade ɓe ɓuuri loggoɓe ko kawodiral ngal fuɗɗi mbeɗa sikki Argentine o loggi 19 ɓe loggama hay sino ɓe loggama ko heewi 19 ɓe loggi hakkunde kirodiral ngal mataw mi andani so tawi wonata ko hakkunde ɓiɗɗo e babiraɗo hakkunde Messi e Yamal Lamine Yamal eyo holno jiruɗon ngal kawodiral bon min mi sikku ko équipe uji ɗiɗi ɗi ganduɗa aɓe nandi aɓe certi ɓaade sa daari Argentine kamɓe nan ndendi ɗemgal koɓe espagnol kamɓe fof Espagne watnoɓe colonisé mais kamɓe ɓe mbaɗ ɗum tufam c'est à dire ɓe jillu football espagnol e football woɓɓe ɓe ganduɗa artoon après avant ɓe keɓa indépendance et après indépendance woni italien ji ɗum sa daari Scaloni en Pochettino kam fof aɓe jogui passeport italien pettoɓe Argentine hewɓe aɓe jogui passeport italien rigueur mo Italie jogui o ko fayi e tactique e défense e wawde ngadde wawde sippirde ɗum ɗon ko ngal ɗon banggal ɓe ƴetti wawduɓe fettude nde waɓe no Messi en wade no Pablo Aimar en ɗum ɗon ɓe ƴetti ɗum koye espagnol ji ɗi kamɓe aɓe certi hande so tawi ɓe gaddi tan football kamɓe Argentine aɓe mbawi fettude mais kamɓe ɓe gaddante hunde ngo ganduɗa espagnol ji ɗi ganda ɗum woni haare aɓe mbawi haɓede tan guila minute fuɗɗo o ha gasa on min cikkumi hande ko match mo ganduɗa ko musɗo wonata Argentine soɓe jettima final mi yii dal ɓe perti lawol gotol 90 penalty de Bremer ɗum wonno ko Italie waɗi koɓe meeɗi yettade timmode fof ko kamɓe keɓata kaw Argentine eyo e Dieynaba an mbeɗa andi ko Argentine gonanɗa a haalata ɗo goɗɗum Aruna an mate min heeɗiɓe ɓe ko heewi hen ɓe mbi ko Espagne kamɓe ɓe mbi ko Espagne ɓe jii ko Espagne hawata Argentine ɓe pawi ɗum fuɗ sikki ko gila futti ha joni hande woni laabi 6 aɗa yalta e arɓe coupe du monde heɓe wicci e match mo mbatta joué kono sa fawi gila futti ha joni ha Espagne holliri ho e banggue deccere nde nannugol e nanneta saabu ɓe nanna tan a wi ko gotel ɓe nanni laabi 13 ɓe nanni bituji 13 ɗum waɗi darde ɓe dari nde eɓe mbawi nannude te ɓe kewani hoɓe nannate saɗa gagnant coupe noon heewi tawan ha nanneteta heewani Argentine en kaali nanni 19 kono Argentine nanne hadi heewi loggede ɗum noon saɗa yeehi final so tawi a nani heewi ne tawi hawre équipe mo ganduɗa défense no dari no feewi aɗanna joni joni wima lawol ɓe ndewingol kamɓe Espagne ɓeɓe kawri ɓe foof ɓe kolliri dawa hettude dow mum so wona nde ɓe kawre garano Cap Vert Argentine o nde hawre Cap Vert nde ne Espagne tampirnodi noon tampiri caggal ɗum noon ɓeɓe kawri caggal ɓe foof ɓe puntu ɗumen tan na wiyen noon ɓe puntu Égypte ɓe puntu Belgique ɓe mbi Argentine woni équipe FIFA no wawi wonde saabu min tan mboɗa jaggi décision ji arbitrage défavorable hikka ɓe dañani ɗum ɓe dañi tan hoɓe wiyete défavorable o wona no miije wonde hoɓe jagganaɓe walla ala kono football no waɗi wonde tolno toon
arbitrage na mbawi wadde hen influence sabu mboɗo jaggi min e hooram ɗum Égypte e Argentine koɓe mbi Égypte faute moɓe cañilumen mbi o ha wayi noon Argentine nani caggal Salah wiya ha wonde bit penalty artemu gasi jeenawa anni mbeɗa anndi ko Argentine gonoɗa hol 11 départ aminiɗa fawe mbale keɓon kaw min mbiya mi kippu gañotoɗo waylatake yo jaggu ɗon kono min mbeɗa yiɗi tan omo ganduɗa kañum woni Emiliano Martinez o yawa nadde walla ni o jeeye adiɓe saabu on heewi kala saaha bituji makko no kewat décisif to omo jogui hen kono kam a ɗaminaki beɗɗamani pol Messi kono weeɓani kono mi sekkani Messi so ma daɗ Mbappé saabu nannude Espagne défense mo jogui o nannu ɗum loggi ɗiɗi walla tati weeɓani anne Moussa waram sese doy tedduɓe gasi ha laaɓi on beltanama e ɗogol mo lobbol min jetti heɗɓe karallagal ngal e yewtidiɓe men on tottama aadi Alet Karo